Seeɗa alaa noon ko barke woodi. Ɓari ɓarigal ngal hay huunde firtaani. Yimɓe tato yeewtooɓe ko nafata so ngonii ɗo, gooto fof ne adda heen ko anndi ko e ko waawi ko. Ma en njeewtu, sabu ko gannde tan ɗaɓɓuɗen. Dingiral fof noon ne jogii paandaale mum. So neɗɗo wii ne diwa, paandaale ɗe siftinte, anndine ko nii ngal yaarata. Heewi hannde ko heddi e ngal ɗo dingiral ko ñukkintooɓe. Kala baɗɗo ko feewaani, so tawii fuɗɗiima haɓeede, ɓe pooɗa ɗum, ɓe mbeddoyo ɗum e dingire maɓɓe. Ko waɗiraaka sabi Allah noon, alaa battane. Goonga ko ngesa Allah, nanngi ko mbedda dariiɗo yeeso mum fof ferew ɗum.